صبوت إلى دنيا وذو لب لا يصبو، وغرك منها سلم باطنها حرب، فذرها وشر لا يغر بك الخرب، بيشرب نور للنبوة. تشارك في إطرافه الطرب والقلب، به فاستنر إن تنتهت بك همة، ولا تلتفت من دونه لك عصمة، وكل ضياء دونه فهو دهمة، بدا وبقاع الأرض سم وظلمة. فأشرقت الأرجاء وانقطع الكرب، على فعل عمر بالمحال أضعته، سمعت به أمر الهوى وأطعته، كأني لم أعرف نبيا عرفته، بكل الكتاب للنبي نعته. وقد مر ما قال النبيون والكتب، نبي بخير الوحي لا يتشرف، عفو عن الجاني وقد يتوقف، يلين بإذن الله هينا ويعنف، بشير نذير مبشر متعطف، له ديمة العدنان والوطن. Arɗo Fulɓe, kam yeynata ɗo Babacar Ba Silli Ndofane. Caggal nde waɗi nde yimre jooni, ɓernde Arɗo Fulɓe leppi, o ɓorti wutte mo ɓornino, o ɓorni mo silli. Eɗen ɗo e Karang. Hannde na hawri e balɗe 7 e lewru février hitaande 2026. Eɗen mbaali e gammo Ceerno Samba Ba Karang na hawritno hanki udditgol juma mum. Hannde na dawi ziyara Sokone. Alhaji Amadou Deme Diyaw Nayrayni. Machallah. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, kala mbaɗɗo partagé ɗum, yo Allah yajjin baraaji ma. Ko mbawɗa wiye ɗum? Allahu akbar. O wi si jiknaaɗo ma hombo wuuri, ɗofto mbo ɗofteɗa. Daña arsuku e yaajeende njuut mbalu ndokkeɗa. Mbo aaƴi si jibini janngo aaƴete ɗum waɗa. Wota ɗofto gooto e goopi Allah ɗi ngannduɗa. Alaa fof mbo yamira luulagol. Rabbi Ahmada. خليلي يا هدى بالمحسب وانزلا، ولا تبقه يا عن كيفي متهولا، فأغرم به من ترى منزلا، أحق عباد الله بالمجد والعلا، نبي له آل جنان مبوأ، نبي عظيم القدر بالحق مرسل، يول به مذ كان طفلا وينحل، فلله منه وأعلى وأكمل، أمين لإرشاد العباد المؤهل، حبيب بأسرار قلوب منبأ، أفيد الندى فيدا وآمل سادة، فساس بذاك الخلق لينا وشدة، فيا حبذا منه لمن شاء عمدة، إمام لرسل الله بدءا وعودة، به يختم الذكر جميل وربه، له رتبة فوق سماكين كالسمات، وكف الندى تاكي سحاب متى همات، وأي الهدى بالأمر ونهي أحكمت، إذا أدد للرسل أي تقدمت، فأي رسول الله ألا وأودع، أليس الذي حاز المفاخر والعلا، بمن نسى من أي الكتاب وما تلا، وأن اليدى في مكان الذين آتلا أتم الورى جاهد وأبرهم الهدى له المدعو يجلى والشفاعة تحبه هوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات محت كل قالة فمن شك فيه فهي حلف دلالة. O dey kala ko o yimana na jari, na haani. Ay, min omo jiyata. Ko mi humpiti, mi anndu baaba mum. Baaba mum dawatno rewa e nder ladde. O seeka ladde to, haa o naata nder Suudan. O Abdourahmane. Allah ina seedi kala ko neɗɗo waɗani ɗum. Kala ko neɗɗo waɗani ɗum, ina manki. Min da, o ko miñam, da mum ko yaayam min. O, da mum ko miñiraawo e yaayam. Baaba mum ko mawnam takket. Te alaa noon ko min mbaddaani, alaa. Jazakumullahu khairan. Wallahi o tiyaani ko waɗi ko. Miɗo ñeltii nde wootere, mbo woni cukalel. Baamum mbo jooɗii, miɗo ndaw immimi saare. Miɗo ni jogii complet daneejo tal. Ngaddumi tan, mbiymi mbo baaba o, ndeke mbo jooɗii mbo en ɗumani. Ɗum haa hannde kala ɗo yahi o artirana mi wutte. Kala ɗo yehi o artirana kam sayja mo ngannduɗaa hay ko wattindi ko ya Makka. Ko artirani kam ko mi foof laamu goɗɗo o artirani. O Abdou. Te min de, oya Sileyman mbo Djilor. Ñande no nodda mo wi kam, "Baaba, wallahi wota ricco ko cukkirɗa ko ngel cukalel. Min miɗo yanana aɗa ɗum waawi jibi. Kono wota ricco innde, wota haawto innde, wota ɓurkino innde." Nden noon enen fof, miɗo on ñaagi enen fof, enen fof, yo en mbaɗan ɗum Fatiha e Salatul laabi tati. Nganniyoɗen Allah, yo Allah Laamɗo jokku ɗum, okka ɗum cellal e sellireede e duuɓi juutɗi. Miɗen nganndi, miɗen celliti, so tawii o dañii cellal e balɗe juutɗe, minen laa ko min maɓɓe. Ko ɗum tan min cewni. Salatul Fatiha laabi tati. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب.